ko hombe hana jonnede zakka on sayno yewten kadi konno zakka on yittirte haray zakka on do Allah subhanahu wa ta'ala akira dum do karamo kobe o akira dum do haynelaado o kanko tigi sendi ka Qur'an o wi zakka on ko be do jonnan tollan si on jabi ittugol zakka on gente mi yewta on ko hombe jonnan tollan hara on wawi ittude zakka mo mi lamdi Allah dali innama sadaqatu wa sadaqaji din ko zakkaji din lil fuqara'i ko wodan dum ko jeydum ko wasube be ala jawdi be wal masakini e miskin be wal amilina alayha e ben gollaybe e donu zakkaji di yaltirta non wal muallafati qulubuhum e ben wonabe wowinede fi dinaka yobe jabuka berde mabbe de wow dinaka wa fi riqabi e ben jiyabe faalabe yani sottugol hore mudum wal gharimina e ben yawlibe nyamale teddirde be tabe wawata yobude wa fi sabilillahi e fi di bantugol lawo dina Allah kan wabni sabil e ben bibbe laawi Allah dali faridatan dum do ko farilla min Allah immorde ka Allah ko Allah farli odo wallahu Allah alimun ko andudo hakimun nyene yo labbe ngo aya do seeda fiyem famo Allah dali ko ko wete do zakka kulil fuqara'i wasube be ala jawdi be fi kon bani wasube be mi wi ko tawdo simu jogi beru ko o nyama pet nyallangal si hewti mo mari beru ko o nyama hande bal wobbe no wi ko tawdo no mari ko nyama lebbi tati har dido mo jogi ko o nyama si o gollali fes mo mari dido ko do wiyete wasudo wobbe wi ko mardo ko nyama hande malum mardo ko nyama yontere hara o gollali kuno si o gollali en yontere arone den haray o mara ko nyama fiw o do ko wasudo ko jelo wayni hande billahi alaykum ko jelo tawi hande ka meden sibe yaltali jango be hebata ko saggine kawrere no way wa gerto ko benata kon ko si on tigi yalti ko hocci wo moda dum do ko fi be do wasube idan kala mo anduda o do ko miskino hayso mo jogi taabu madina mahi mo jogi hon ko do andi o do ko si o yalti be ko nyama si o grève wadi hande o jodi ka suudu nyallal o nyawloto ko o nyama o do zakka no watti jondugol yo tawtum da andi o bonnata na ko soda cigarette na ko soda bere da dum non golle makko de Allah dali wal masakin e miskin be tawbe no jogi seeda kono yonantabe na non de faadeji men aduna dim fo wona yugol miskino ko faala do darnugol etage kono mara ko timmira etage ma dum faala do lugol suudu 2 million 3 million 500 la kono ko miskino tawbe no mari ko o nyama e der hitande si o gollali yani mo jogi mo hun seeda ko dum do permetata mo satisfaire gol mo besoin jidi o hato jidi dingi ngurna makko na de besoin jidi o faala ni senire na ko o faala ko fu ko besoin jidi o hato jidi dingi ngurna makko dan o mara ko o gollira dum don fu ha o timmina si o gollali o hebata dum do ko miskino ni den andi miskino be mbaadi mabbe ni kono ko wiete ko wasudo mati den janta golum fuqara e masakino seedi wiuden miskin be ben hande enen fuqara on ka meden ko burden andude kon hande ko tawbe sibe yaltari hande be wata ko be nyama amma be rahi be jogi seeda kono yonata be jogi no sala ka don debroyade go jogi do conteneur rum kono vraiment situation di no compliqué tigi yo wonde 40 dépenses borta ben no fo haray no wawa jonnede hon dum kokote do zakka Allah dali wal amilina alayha ko no mi fala labbi wal amilina alayha daroto be ben joni hande dum duda wala sallallahu alaihi wasallam no woduno immintono be inna ayyahu ndi do leydi addo ya zakkaji din o da kadi yahuda addo ya bari foko wonu central o Madina on say sendita ka leydi kala hendo jonnon dari be ben inna hande gine si tay harano wodi wona be nulede nabu zakkaji din jonna o do joni etta example goto pet o neddo siddo meden to fuuta ka meden alfa lafu mataka wonde yiye mo etta do motoru makko ya ha e der village jonna zakka on don no waddi ka o jonne zakka ne tawno ko wona do nulede ko darani do fiyo zakka minali ko on don tigigoy ko wondo wadde ben golle do ma wadi robe non harayno waddi ka be jonne zakka bayi be gollude Allah dali wal amilina alayha e be wonbe daragol wakkilo golla collecta zakkaji din naba ha hewtina bayi awawi wonde anda mari jawdini kono anda do abe hendagol ma da andi be kono maratan immagol ya ha hewta jonnabe na no ya nur do to minya ma ina ka jarem jonni ma don zakka la be do ko tawbe golle mabbe den ko yo jama on addu collecta don be naba be jonna ben no harayno hana ka be jonne nam Allah subhanahu wa ta'ala dali honnum wal muallafatu qulubuhum be do kadi du da fewdo do no wodu no sallallahu alaihi wasallam yimbe tawbe be suttinede be hollede moƴƴere diina ka idan be jonne fiyobe yi'u ko l'islam on laba kon ko l'islam on weli kon
be naras be natal islam mahara wobbe naati pet kono be lan nato tabitugol kal islam be do be jonne fiyo be andu l'islam on no moji l'islam on no okkorabe fiyo be mabbe den tabitu ka dina ko be woni wal muallafatu qulubuhum Allah subhanahu wa ta'ala wa fi riqabi be do ala hande few hayshino wodi be ala ka yede maccube haanu be rindinde hoore mon tawano jabino e ley kongol jeybe dum be fulbe mudum be ma don dimo mabbe on harabe ley kongol be jonno be faala rindinde hoore mabbe pullo mabbe on inna ko mi pre rindingol ma sa hebi tel montan jonno be ala on montan ko be rindinira hoore mabbe anga andi odo ko jiyaado ni imo faala rindinde hoore makko kono ko moy on mankirimo ida wawi ittugol zakka patron makko inni so hebi 2 millions de francs guiné o rindinaymo kanko o mara hay 500,000 an zakkaji ma no yahi ha 2 millions 500 ma on 2 millions ettudi jonnamo o sodita hoore makko o wonta dimo dum don holla en ko wiete ko maccudo ko dagino kal islam kono wona ko Allah yidino yo nebo e hoore mofteden ko wasi o wadi kala piji din karewete don haray ko yarin din dande ha taw nyande go ala jiyaado ndasi den famude ala jiyaado donc no holluno wondema jiyaado ko lannata nyande go nam si don fe'i Allah taala o dali wabin yani wa fi sabilillah do kadi la wal oydo wal gharimina o neddo mo anduda o hebi situation compliquée ha o nyawlike kono o mara ko yodira o nyawlike imma hari ko patron jo o perdi joni exemple do jaha do kalaptani benna be ngoma no duwaji binde kono ko duwada yobude kon fu ko 3 millions ala fus o yaha o nyawlo o tandi no hebay hari mo gollude se lewru mayo hebanyo dinno o yaha tun o nyawlo be ngoma ko jibina tun o perda golle makko do gasara ko 10 millions wona no yobede par mois on na joni mi yobo yayo o perdi golle makko de o mara siya andi na ya ndar bari mo marno jawdi o wadantano ma bay tun nyamande no fawimo ko o nyawlino ko wona fi ko boni wona riba ko fi ko o sottira haajoji makko dagidi jawdi makko din perdi harayno fawi no waddi odo kadi ka jonne zakka ko dum woni wal gharimina be nyamale mun ben fooli tawabe waawali hebude ko be yobira na salare ko angal moy ay sibe marno moy be do kadi haray sila andi siga be do ka woni no waddi ka jonna de zakka nam Allah subhanahu wa ta'ala dali wa fi sabilillah ko do non arete ko do asugol forage din nati ko do okkorgol alyatima be nati ko do darnugol markaz nati ko do hosugol lawol nati ka Allah yido wa fi sabilillah kala ko tay julbe ben no bittori taba bantay dina Allah kam ay wobbe innay haray ittugol zakkaji din fayda nabugol da kono do wa fi sabilillah on karamo ko be go ko do newni wondema ka fi sabilillah yo yewta do darnugol julde fiide ala wona de jettugol do yaha ka village modon hida mari 10 millions yaada yetta zakkaji madi ya ka wado modon inna darna ni on julde la anno wadino ma ka darna on julde ka jawdi ma ko yimbe miskinbe no hodi e hodo be woditi julde nen fewbe alaka be jula fes hida wawi ittugo zakka darna be do tay sadakaji madi an ko tata ko sadaka privé yonari madum awata wadde dum no ko harana an ka nafitoto da an person naka village mo naka quartier ka julata do wona dum don ko ando wadde sadakaji madi nam kala fi sabilillah ka wi'a haray ko do dum do natata nyawndugol goddo hara ko miskino o nawni en andi mo kalaptani nabugol dum don ko do natata haray ko be do Allah wi o wi wabni sabil e be bibbe lawol ko ce bibbe lawol ko goddo fokiti do voyage dagido na ko be arabe do natira ni Nicaragua madu yaro be Europe ben do den ande yewtino natirgol e leydi sans interdit no haram kal islam kono neddo fokiti do voyage ara ha e lawol goddo wi kame morde hashim sodugol marchandise o ari o hebi don problem buri makko di majji madum di jattama madum do o hebi problem buri makko di lanni fes haysko milliardaire jo Guinée hara ko en lende milliardaire en Guinée si tawi himo Chine hara budi makko di ne waati no nabira e ton few hara no waddi wonbe ton ben sibe yiimo be fewnili zakka no waddi kabe jonnamo zakka ko ibnu sabil Allah inaldo si ko milliardaire jo masina milliardaire jo baytum woni biddo lawol o ari ha e lawol o saggi budi makko di lanni so hebali situation tawa na salido dey bay hande dum wala fi goy a wonde joma jawdijo yaha e leydi tawa awata ittugol mbudi ma din hay nokku adda don transfert non no wodi dum welafi kono ko Allah sifino dum do hari Orange Money ala hari Zelle ala hari on say nabugol e banque internet ala idan si on tigi ngari ha e lawol o bloki ke do mbudi makko di lanni wiuden hasi mo acci milliards ka mabbe do ko o zakka no waddi jonnugol mo o fallito ka o farli don o yimo o hota hana nugol mi nyawli ma sida fewni zakka tay zakkaji ma di no way mo liberde do na yay na nyawlay mo jettu zakkaji din jonnamo o yaha bay Allah inali do wabni sabil sala ko mardo jawdi haray ko be do Allah konto wi be do ko farida tan ko farilla min Allah mordeka Allah wallahu Allah alimun ko andudo hakimu nyenyo do jonnon be konto den do
est ce que nene goto ma no nata do est ce que ɓiɗɗo ma no nata do est ce que biro ma no nata do est ce que ɓeygu ma no nata ɓe jonnata zakka ɓe est ce que modi ma hino nata ɓe jonnata zakka ɓe ko ɗum faalen ɓeydugol laɓɓintirgol haray yumma goto ma mo iwduɗa reedu woturu woni ko bandirawo ma gorko woni ko bandirawo ma sonnajo si tawi na am fawtimo hina e hoore dépense ma o woni no sella ka ƴetta zakka ma on jonnamo si tawi himo naati e ɓe miskimɓe ɓe wiwɗen ɗo si tawi tun himo tawa ɗo o wondema o ala fuy hiɗa andi oɗo vraiment himo wakkili kono fus ala himo hoɗani hoore makko himo debronade hoore makko o si a heeɓi wonde okkoramo kono hay sa okkoralimo wona jooɗiɗo udditi gite mum ɗen habbi ma ko ñande naɓoɗa wo o ñaama wona e suka suudu ma ka tawta ka dépense ma woni ɗon o woni haray no dagi ka ƴetta zakka ma on okka nene goto ma dama na am fawtimo kono karama koɓe laɓɓini ɗon ɓe inni wona yo tawa hiɗa woymo okkorde wiyen suuma e kala naɓanaynomo $100 wiya hikka mi ƴettay ɗo zakkaji ɗin mi jonne mi ronkama jonnugol $100 wowɗon haray waɗiri politique haray ɗon dagata ko few ko ya ƴettu zakka on siko $200 ma 1 million jonnamo ha gasa o wowɗamo okkude kon ka suuma e ƴetta watta ɗon ko wowɗa kon hara uytali a infra jonnamo ɗon a jonnimo zakka a ɓeydi zakat a ɓeydi sadaka ma o kono na ya uddir zakka on sadaka on ɗum mi fala en faamu wona ya fermil dambugal sadaka on zakka on ƴetta zakka on jonnamo ha gasa wiya joni haray sadaka on mi hokka e woɓɓe go ma ronka okkude few haray ɗon a waɗali ko dagi ko ɗum ko go'o ɓiɗɗo ma reedu ma mawɓe ma jibinɗe maɓɓe ɓen ɗon dagata ko few ka jonnade zakka par ce que ɓen ɗon ko jeyɗa kon ko kamɓe jeyi ɓiɗɗo ma on si o mara ko an fawi waɗangol mo hayso mari duuɓi jeeɗu mawɓe maɗa ɓen si ɓe ala ko an fawi ɓe waɗande ɓen ɗon ko dépense ma ɗo ko jeyɗa kon ko kamɓe jeyi ɓen ɗon dagata ko ka jonnade zakka ɓeygu ma mo jommuɗa on dagata ko ka jonnamo zakka ɓay ko e dépense ma o fawi ko enen hande addi ha tawi ɓeygu ma yaw golla yoɓa ɗum ɗo o yoɓa ɗum ɗo ma ari ha tawa hande worɓe ɓen ɓe faibli ha ɓenna ɓeygu maɓɓe joni yoɓan en ɗon joddi suudu haraɗa gollude mo gollude ma ɗum wadda on ha haɓon ha wiya joni mi yoɓay 50% yoɓa 50% na non islam o wi'iri ko kanko duwa ƴettugol plaisir makko o wallitoma yoɓugol joddi suudu ina hino ɗo ɓayɗo yangi ɗon tampi hino mi wallito on yoɓon joddi suudu kono na anduwamo farlude ɗum na obligatoire allah wi ko enen worɓe ɓen hani ko ɗum waɗi ɗum no tawa e priorité ji ma ɗin si desiɗa jombugol fawtagol mo ñammingol mo ñawdugol mo e honno e holtingol mo joni noon kanko kadi wona yo forsoñako ma o golla so tawi tun on famodiri yo gollu o wallito piihoy goo alhamdulillah rabbil alamin ɓay hande en hewti on zamanu ɗo idan ɗon si feƴƴi haray ko en faamu zakka on dagata ko ka ƴetta jonna ɓeygu ma zakka ko dépense ma on o duwa wurude koɗi heddorta ɗin sa itti zakka ko ɗin ɓeygu ma jeyi wona yo tampo ha tawa ko zakkaji ɗin o hande mum awa ka wonɗa ɗon an galo patron ɓeygu ma ko ɗum duwa wonde patron son faami tawa fuy libanamo so inni noon patron wona go heɓugol million ji ɗin koye taw ñamete saɗa ka waale saɗa faami na andugol ɗamari ɗuma ɗamari conci laaɓuɗi ɗi wawɗa wattade aɗa andugol de ko baseji ko jajakari watti on ko ɗum mi wattoto na ɗum woni wolde ɗo na mi gayni ɗo tun jama inna ustasi ni ɗa dow alam holtino baseji ɗum de ɗum na ɗum de ko taw conci ɗi wattiɗa ɗin ko conci yaltude towɗe muɗum surray ɗima eɗen andi konɗi conci l'islam o wowli taw e ngala natugol toon ha ɗum ene yewtere idan ɗo en andi kono est ce que modima kadi an sonnajo on no dago ka jonnamo zakka ka dagata ko no dago an sonnajo on hiɗa wawi ƴettugol zakkaji ma ɗin sa tawi modima no soñji na dey si tawi woni himo naadi hoore makko bilji ɗi o tenata ɗum no na waɗi si tawi a tawi ɓe modima situation makko hikka no soñji moƴƴa o ala gollude saabu nawnare ma ɗum saabu kala probléme tawa ɗa andi o no yiɗuma himo yiɗanma ko o jeeyi kon an sonnajo on ɗa gollude hiɗa mari jawdi hay si a okkoraymo na wawi ka ƴetta zakka ma on inna moɗi an hino ɗo ɗiɗo mi hokki on ɗiɗo mi jonni on zakka on na ɗum yo ɗin ɗon bloku ko woɗamo okkorde kon so tawi an sonnajo on ɗa wawi okkorde modima na ya añiranmo joni sadaka on jonnamo zakka on kono sella ka sonnajo on ƴetta zakka jonna modi mum ɓay dépense on ko kanko gorkon fawi na an sonnajo donc na an duwa fawtagol mo kanko duwa ma fawtade l'islamu ko haɗi ko ƴettugol mo fawtiɗa jonnamo zakka hay ko ɗum ɗo falɗe yewtugol telemma ɗon